أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى أهل بيته وسائر أصحابه وعلى كل مؤمن ومؤمنة ومسلم ومسلمة وتابع وتبعية إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن كافة أهل الله وعنا بهم ومعهم آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. إن دركنو كينيا إدر سورة والإسراء بنو حفص بن عاص بنو عاصم ويأتا بنو حفص بن سليمان ويأتا مثالي آية جي إدريدن 80 إني إن أمة آية ك80 إنجويها بنو نوري إن الرواية ماكو نمفل ريحار مودب ماكو عاصم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ويسألونك برنجمما ويسألونك يمو بما يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يمو بما أشي هفر بنغاري تلولاد الله صلى الله عليه وسلم بمي سببو way laati hanko annabojo men on sallallahu alaihi wasallama moɗon yecco habaruji arandeji ɗi annabo en arande en e ummatoje shalinoɗe. To sababu jippaki aya ka misali bano muhammad ibn ishaq wiyata woodi kefero goɗɗo inde mako annadr ibn al-haris kay moɗon nder sheyɗanuma en qurayshinko en moɗon nder laati titanoɓe annabijo men sallallah alih sallam ko halli moɗon nder misali ko darwanta annabijo meɗen misali wato no wela kam sam mo andaɗo hakkunde woywoy ɓe annabijo men sallallahu alaihi wa sallam. nden nde mo wari mo wi'ata mo wardi e gañadi maako hanko e nufi maako moɗon joddo e rostom en e isfandiyar en ɗum haa ɓe leddi farisa ɓe lismayi mo nanino haalaho maɓɓe ko ɓe bolwata e dow yahudanko en arande en gaabiɓe annabo en. to sey mo wi'ata qurayshinko en mo wi dey habaruji ɗiɗo ɗi nanoton e honduko muhammadu o sallallahu alaihi wa sallam dey enen ma en mbaway mbi'en ɗi ngam mami nani ɗuɗɗi haro rostom en taari isfandiyar en ɓe gecchake min ɗuɗɗire maji. to nden annabijo min nane ma to mo joɗake wala haala kamo yeccoto sina jawmi haala jawmum eno jawmirawo rewirte
eno jawmirawo tokkorte eno jawmirawo ɗowtirante نعم يا شيخ to noon annabijo Allah seyde to aya gokka jippi bano habaru annabi Musa bano habaru annabi Salihu bano habar annabi Dawuda ko Suleyman ɗon bo sey mo yecco ummatore mako wonɓe Makka نعم Nadr ibn al-Haris wiyata to annabijo Allah timmini yeccaki habaruji ɗi نعم sey monodda woɓɓe ngaremi yecco on bano ko Muhammadu yecci joɗiɗɗaɓe muɗum mimma mi o yeccoto on iri ɗi kam صار شيء wa kana an-nadru yakhlufuhu fi majlisihi idha qama نعم to annabijo Allah ummaki sey nadru sey jooɗo wuttude ɗon سبحان الله hañum ma way yeccoto habaruji maako نعم fa qala sey mo wiyata ana wallahi ya mashara quraish ahsanu hadisan minhu نعم يا شيخ on gina gecciyaji ɗi Muhammadu wiyata on ɗi عليه السلام mimma mi waway mi wiya ɗi har ɓura ɗi ma سبحان الله fa ana uhaddisukum ngaremi yecco on misali iri ɗi mako to ɗi ɓuray ɗi mako ma صار شيء bi ahsan min hadisihi ɓura ɗi mako ma نعم سبحان الله summa yuhaddisuhum an muluki faris sey mo wara mo hokka ɓe habaruji laamiɓe misali laamiɓe leddi farisa نعم يا شيخ summa inna quraishan ba'athuhu quraishin ko en sey ɓe mbi to tinda aɗon andi habaru rostom en e laamiɓe leddi farisa نعم nden kam min moɓanma ne ceede min kawtuma e goɗɗo jahon ƴamon صار شيء ɗum ekkitina on iri habaruji ɗi Muhammadu yeccotoɗi صلى الله عليه وسلم to mo wiiɗi onon ma e on andi ɗi نعم sey jiya ñandere wonde en darnimo en timmitini habaruji ɗi enen ma en andi ɗi na hanko tan annata ɗi سبحان الله نعم kadi daga ɗon ma ɓe ƴamani an kam Nadr ibn al-Haris a yahay anda haro leddi farisa na an kam a wurtota gelle ma Makka amma sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallama نعم gelle ɗe mo meeɗi wurtaki moye mo ekkitina habaruji ɗin لا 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 الله سيدي moye woni modibbo mako e Makka jooɗiɗo ekkitantoɗo mo الله يندري habaruji ɗiɗo allamahu shadidul quwa نعم andinɗomo jibiriɗa yeccotomoɗi daga jawmirawo bo e Makka e nder wuro mako نعم يا شيخ non tan sey ɓe nana annabijo Allah yecco habaruji arandeji e caaliɗi har ma ko warata نعم wa ba'athu maahu utbat ibn abi mu'aytin نعم ila ahbari alyahudi bilmadinati sey ɓe suɓi kefeero goɗɗo inde maako utba ibnu abi mu'ayt nder heferɓe Makka نعم يا شيخ ila ahbari alyahudu yawki mawɓe mawɓe heferɓe yahudu نعم calliɓe nuɗɗinki annabijo Allah صلى الله عليه وسلم ko da ɓe nani lulaɗo Allah wangiɓe nuɗɗinta ngam ma misali hasadaku maɓɓe سبحان الله e larabanko en hakkuma e annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam الله يندري wa qalu lahuma نعم sey yahudanko en ɓen sey ɓe mbi Nadr ibn al-Haris en tare utba ibnu abi mu'ayt نعم on ngari on mbimin ko annabojo Makka yeccoto on نعم amma jehe ƴamemo saluhum an muhammadin wa sifatih نعم يا شيخ wato yimɓe Makka kam to ɓe mbi jehe ƴamon annabojo dow luleteɗo Makka o kam ɗum ƴeewite sifaji mako نعم نعم wa akhbiruhum bi qawli نعم jahon mbiyon yahudanko en nda ko Muhammadu yeccoto en ɗum annabojo gongana ko bo moɗon noddito tefre mangu kaway سبحان الله نعم fa innahum ahlul kitabi l awwal الله يندري kamɓe jippinana tawreta arandere daga injila jippayi نعم jippaki wa indahum min alilmi ɓe ɗon gondi e andal tawreta نعم ma laysa indana min ilmi l anbiya نعم الله يندري ko wona e meɗen daga nder andal annabo en نعم fa haraja sey ɓe gurti kamɓe ɗiɗo Nadr ibn al-Haris en taari Uqbat ibn abi Mu'ayt hatta qadima ila almadinati har ɓe ngari misali wato ɓe jokki Madina نعم fa salu ahbar alyahud ɓe ƴami mawɓe yahudanko en Madina way ɓe ƴamayɓe e dow annabijo Muhammadu to har mo annabojo gonga ɓe mbiya ɓe to har ɓe tawimo nder defte maɓɓe ɓe mbiya ɓe an ahwali muhammadin e dow yaki annabijo Muhammadu sallllahu alih wa sallam fa qala ahbaru lyahud mawɓe yahudanko en sey ɓe mbi
min ɓeddanta on e dow ko mbiɗon amma komin giɗi e mon onon yimɓe makka an nadr ibnu alharis e an uqba ibnu abi muayt koote gelle mon makka to on kooti makka njahon tawonmo emo jooɗi mbiyon mo saluhu an halathin njahe ƴamemo dow ha dow hundeji tati woy ɓe garta makka to ɓe garti makka ɓe ƴama annabijo ɓe gaɗanamo jarrabawa ƴami goɗɗe kanji tati ɓe jarrabomo ƴami tati ɗiɗo eywa tomo jabake ɗi mo annabojo tomo saldorake ɗi to fa kawai mangu goɗɗum ni mo nodditoto kawai na mo annabojo ni yahudan ko en madina misali ɓe mbi ɗiɗo ɓeɗo to ɓe garti makka ɓe ƴama alhamdulillah ko ɓe ƴamata annabijo saluhu an fityatin zahabu fi ddahri l awwal arandewol ƴamemo ɗum suka hon kone gurti wuro makon kon dilli kon koosi duuɓi kon gartayi ma kana min amrihim ɗume won fi maɓɓe ni tan mbi'otonmo to on mbiyemo gelle kazaɓe gurtake nder dina kazaɓe goni mbi'on mo hokka on habaru suka hon gurti kon daɗir kon e dina mum e dina makon ɗum tan ƴamotonmo tomo annabojo moɗone on bayani dalla dalla fa inna hadithahum ajabun hunde kayefa on nane tomo annabojo mo yeccoto ƴamol ngole ƴamol ɗiɗaɓol wa an rajulin tawafun qad balaga mashariqa al ardi wa magharibaha ƴamemo gorko goɗɗo gancowo ummiɗo ɗuɗɗinowo jahale kosngal maako daga fudde senegal yaaɓi mudde taɓɓe sarkin tafiya daga fuɗirde nangue seyde kosngal maako yaaɓi mudde nangue hirnare duniya ay ko ummuɗa funare nafade dilla hirnare nafade se ɗum wima sannu akko ma kana naba'u hanko on ɗume wiyete habaruji maako ɗume woni qissa e dow maako tomo annabojo mo wiya on ngam ma haala kan ka ɗon nder deftere amin tawreta jeehe ƴamemo tomo annabojo allah andinemo nden ƴamol tataɓol wasaluhu ani ruh wama huwa ƴamemo tan ɗum ɗumejum woni ruhu to har ni tan mbiyoton ɗume won ruh tomo yeccake on tati ɗi fa in akhbarakum fa huwa nabiy tomo yeccake on tati ɗi mujabake on to fa mo annabojo minon kam min suuɗayi on wa illa to bo mo saldanake jabaki ɗi fa huwa mutaqawwil ɗum ɗuɗɗinowo on haala tan aywa to on jiɗi ketine to on jiɗi caale taw emo wolwa aywa to on nuɗɗini wato tomo yeccake on bisimilla ɗum annabojo tomo salake wa illa tomo saldorake fa huwa muqawwil hanko on ɗum neɗɗo geccotoɗo noon tan to on jiɗi gonɗine to on jiɗa caale kawai falamma qadima nadr ibnu alharis wa sahibuhu makkata qala nadr ibnu alharis nde yetti makka hanko entare sobajo yaadu mako no inde mako momo wondi on uqbatu ina hakkilo maɓɓe tan togo to en ummitenma allah jaafo en kadi mi wolana onon ka hakkilo mon on togo uqbata ibnu abi muid goto taw wiyam e nder sappo e ɗiɗo la hawla wala quwata kam seyata ko eni kam mi yiɗi ka mbiyani fo ka rassa on waɗi allah famtin on no waɗi fof kunu jar ɗon ɗunditema nde toon goɗɗo habbirindi nam
فلما قدم النضر بن الحارث نعم عندما يأتي هنكو انتاري صوباجو يادو ماكو عقبة بن أبي معيط عندما غاري مكة نعم قال سيبن بي هفر مكة نعم. دقيتي نتسي مبلتنا حكيرو جمودون نعم قد جئناكم بفصل ما بيننا وبين محمد صلى الله عليه وسلم نعم من غدي أن كهندة أن محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله min gaddi on ɗum goɗɗi gaddu min gaddi ƴame tati minon mbi on mo wawata mo jaɓoɗi سبحان الله نعم heɗi daga on ƴamamo on taƴi hukunci الله يندني wa akhbaru bima qalahu lyahud sey ɓe mbi heferɓe makka nda ko yahudu wi ƴamen mo en gaɗenma ñandere jahen joddoɗen e ma ko ƴamen moɗi sey abou dial wiya gaɗen ñandere dille joni kay الله يندني haba ko wani gaño bo gaño kam ay kawai joni kawai ɗum yiya ɓawo mum woni hawla amma kugal heeɓimo تبس falamma faja'u rasulallah صلى الله عليه وسلم sey ɓe garani annabijo men muhammadu sallllahu alih w sallam نعم wa sa'aluhu ɓe ƴamimo نعم fa qala rasulullahi sallllahu alih wa sallama نعم ukhbirukum bima sa'altum anhu gadan jehe ngare janngo mi wiyay on ɗum ko ƴamɗoyyam نعم يا شيخ nan darnore allah e dowlulaɗo allah سنة شيخ صلى الله عليه وسلم walam yastahfin mo wi'ayi to allah jaɓi سنة شيخ annabijo on sey mo yejjiti mo wiyayi to allah muuyi صلى الله عليه وسلم mo wi jehe garte janngo سنة شيخ si annabijo yejjiti wiyayi inchallahu الله أكبر lam yaqul inchallah annabijo allah wiyayi to allah muuyi سنة شيخ nade jawmirawo yiɗi nangitana en nangita en annabijo meɗen haɓa balliti hakkilo ma hakkude allah e lulaɗo allah ɗon daram daram سنة شيخ الله أكبر awa ni on joosi koy نعم نعم hakkude allahu e muhammadu mum صلى الله عليه وسلم aa jaram ɓe ɗon gondi نعم ɗum allah yiɗi andinki ummatore muɗum ta lawol annabijo meɗen صلى الله عليه وسلم tawi janngo ngara mbiya to allah jaɓi sina noon janngo nen ta wari ɗum huɓantama noon نعم يا شيخ ewa wano goɗɗo wima wallahi feƴƴinem dubu jomo yew janngo inchallah ɗum waɗe salare janngo wadda noon الله أكبر janngo ɗum waɗe salare janngo ndiyam toɓa iyenga haɓɓinga towa e نعم misalu fa nda الله يندني sey jejjitiɗa a wiyayi inchallahu سنة شيخ awa janngo nde waɗi نعم ashe inwa waɗayi sayinum نعم تبس waɗa sigine soɗe dow salare ma'aikaci en maako mo hande ko kuuɗe ɗuɗanimo ko bo mitin mo waɗi نعم shikenan salare toɓayi نعم ko anni ƴamowo ñamade bo noye malaw noye wane kay nga toɓayi fa سنة شيخ الله يندني الله أكبر fansarafu sey ɓe jahi en kotemma dow qissa meɗen سنة شيخ fansarafu anhu sey ɓe ummi kadin ɓe dilli e dow janngo ɓe gartay سنة شيخ wa makatha rasulullah annabijo allah sey jooɗi e reena janngo waɗi ɓe garti nden annabijo allah sewi wala habaru waraniyam daga jawmam سنة شيخ en jahe to habaru waraniyam mi nodde on mi jaabo on نعم يا شيخ on andi ni wala yahudankejo nastata makka janginayam نعم on andi bo wala goɗɗo ɓi farisa nastata makka wiyayam ɗi نعم يا شيخ jahe jogueɗi to ma ɓe mbi on ka to on mbiyam ka miɗon wondi e jawmam andinayyam ɗi نعم يا شيخ ومكث رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يذكرون بنو مودب سنة بمئة نعم سيدي النبي جعل جودي 15 ليلة جمع جسبي جوي جبريل جباكي سنة شيخ وجاء بنغارتا kadi bo ɓe gartanamo mo wiya jahe ko janngo fu allah sey yejjitanamo mo wiyata to allah mo yardake الله أكبر fa shaqqa alayhi zalika hunde nden nde ɓilli lulaɗo allah nde wanni annabijo men sa sallam haɓa ay ko enen nde wannayi نعم يا شيخ حق summa jaahu jibrilu min indillahi be surati ashabi lkahfi نعم يا شيخ sey jawmirawo jippini surawol kahfi ngol fuumagol ñandere nden ɓawñe jemmaji sappo e joyi الله أكبر وفيها معاتبة الله إياه نعم يا شيخ أشي نسورة نقول ودي ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله نعم يا شيخ الله أكبر واذكر ربك إذا نسيت نعم الله يندني
jibrila sai jippe an annabijo allah hommima mo wi mi jaɓi komndirgol alhaba jibrila min renoma daga sati ɗiɗi a waray mo wi ya rasulallah a andi na min waddata hoore am sey ko allah sondiyam wi mi waddanma mo wi to emi rena amsa daga maɗa mo wi fuu min nani amsa kan min nani aɗon rena min amsa amma allah wi a yejjutu a wi ayi tomo muuyi annabijo jimɓi hoore mo wi allah gonɗini allah mo yejjitiniyam hanko yejjitiniyam mi wi ayi tomo muuyi to sey jibrila wi to allah wima ta wi a waɗay hunde wonde janggo sina a wi tomo muuyi allah to bo a yejjiti ɓaawo ɗon ɓaawo a wi janggo ngara ɓaawo so siftorɗa ko da ɓe dilli sey mbiya to allah muuyi waskur rabbaka isa nasit te mbiya gaɗa ɗon mbiya to allah muuyi to ɗum woni misali wato dalila jippaki wa yasalunaka anir ruh to ƴami tati ɗi ko won jaabuye maji arandewol kam misali ɗum sukaɓe woɓɓe en nassay surawol ngol janngo to allah jaɓi en nanay ɗum ɓe aywa mimma to allah jaɓi mi hami yejjiti minon ma to allah jaɓi nden issa ɗiɗaɓa kanka ma ka ɗon nde suurol meɗen janngo amma ragade toon aywa wa yasalunaka an zil qarnayni qul saatlu alaykum minhu dhikra inna makkanna enam to ɗum ma qissa ma ko kaɗon ragare ha suurawol ngol to amma ƴamol tataɓol bo ɗum haala men ka joni e ummotoɗen hannde wa yasalunaka ɓe ɗon ƴamma ani ruhu ko woni ruhu woɓɓe mbi yonki shawiki e nder ɓandu noon woɓɓe kam mbi woɓɓe bo ɓe mbi misali wato ɗum jibrila woni ruhu kanjum woni misali wato haala men ka hande en ummoto e dow misali wato haala ka heferɓe ƴami annabijo men sallllahu alayhi wa sallama hadisowol ngol laatingol boukhari filli wa yasalunaka ɓe ɗon ƴamma ay ani ruh ko woni ruhu ay jibrila woni ruhu bano abdoullahi ibnu abbas wiyata en taade abdoullahi ibnu mas'ud wa yasalunaka ɓe ɗon ƴamma ani ruh e dow jibrila nde ɓe ƴamma e dow jibrila qul mbi'a jibrila o hanko woni misali wato ɗum shani allah umratoma mo jippinana annabo en misali wato ko waranta ɓe daga jawmirawo nden wama utitum wala anduɗo shani jibrila sey dokkaɗo andal jibrila ngal bano annabo en kamɓe mbawata wi'amo e jibrila ɗum kuuɗe ɗe woni kuuɗe jibrila wama utitum wala mo jawmirawo hokki ɗum andal laatingal ngal jibril sey annabo en geccotongal illa qalilan sey seɗɗa en e nder tagefoji allah seɗɗa en bo kamɓe goni annabo en tagefoji allah ta hawtiɓe e annabo en ta itti annabo en goni seɗɗa tagefoji ɓiɓɓe adama en ɓuri ɗuɗuki kanjum mo wima illa qalilan sey seɗɗa en ɓen bo ɗum annabo en wala in shi'na ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا آن النبي محمد صلى الله عليه وسلم للي أي للتل غنغل ورما دغ جوما أما بياسيت جوما موي nden jawmirawo wi'ata wala in shi'natu min muuyi lanadhabanna billadi awhayna ilayka ayna qur'ana ngal
annabijo Allah ajeyaɗo amin ajeyaɗo amin bo a annabojo amin minon jeyma les umrore amin bo gonuɗa ya annabijo Muhammadu inji Allah wi'atamo noon to ngam majum min mbaway min darnuma min mbaway min kisnuma annabijo Allah darnama mo darnama mo dañi ɓiɗɗo qasimu mayi mo dañi abdoullahi mayi nden heferɓe ɓe mbi o kam de annabojo mon o de komo dañata fo sey maya ɗum fu ɗum darnode genda ibrahim ma mayi wala ɓiɗɗo mo annabijo Allah acci e duniya sina seyida fatimata zahra ruqayya ko ɗiɗi baba mako soyti nden duuɓi mako jeweego kadi bo nayejo mako inna mako fuldebbo mako soyti mo warti juuɗe mama ɗon ma duuɓi ɗiɗi ɓawo soytuki inna mako konen duuɓi mako jewetati mama ma e hakkillanamo hañum ma dilli ɗum fu ɗum darnoɗe nden Allah lulimo annabojo nden kadi bo bappaño maako mo makka nandata bi'owo makka ɗowto kaɗowo makka haɗo hanko ɓuri gabaki annabijo on Abu Lahab kanjum ma ɗum darnore hewti emo dilla Abu Lahab e iccanamo leddi dow wanare mako to ɓawo emo wiya to on fewne to on gonɗinemo mo fewo annabijo yeeƴito fiɗɗa wanare mako mo wiya ummatore mako gonɗineyam mi gonɗinɗo Allah gonɗiniyam ɗum ma ɗum darnore to ɗiɗi fumaji wala fafataji ɗi annabijo Allah yarayi nden nde Allah mennimo kadi bo nawgol waade baba waade inna waade mama kadi bo waade bappaño Abu Ɗalibi kakkilanomo kadi bo ɓe gannimo har ɓe gurtinimo gelle ɗe mo daña mo hooti gelle ɗe mo dañaka ɗe wala leñol mako toon Madina ɗum fu ɗum darnore annabojo e yaaɓa e koski mako e kosgal mako annabojo waɗi ñalɗe tati nder lowol fawr ngam ma deƴƴitina teppe tefoɓe mo nder jemma e ñalawma ɗum fu ɗum darnore to mburaki o woni nga warayi Allah ndegam darnamo tan ɓawo darnore bo nande mo warti Madina ngam majum tokkita ɓawo darnore Allah sey nasaraku Allah darnore to tokkake to nde timminde won keerol hollude muñal hollude nde salto wakkati gonɗa nder darnore to gite ma dara less to jemma waɗi bo ɗe tijjoɗe dara dow asama o tabbitina bo ɗum salato nuɗɗina bo Allah on nawañe na bo mo wañane to iri ɗiɗi fo annabijo Allah yaaliɗi sallllahu alih w sallam so jomirawo wiyatamo wala in shi'na to min muuyi lanazhabanna sey min dillina alqur'ana ngal dow maɗa billazi awhayna ilayka ɗum ko jibrila jippinanma to min giɗi sey min moyta ɗum ɓawta ɗon summa la tajidu laka bihi alayna wakilan nden kadi ɓawta ɗon a tawata goɗɗo nafirowoma hunde wonde sina minon ɓen kadi bo tagguɗoma lulɗoma min woni Allah ni Allah on waadi annabijo Allah sallah sallam illa rahmatan min rabbika amma sey dey hinnoye amin minon hinnoye jawmirawo min taguma ya Muhammad minon bo ƴeftuma minon bo ngujuma minon bo shappi ummatoje fuu e maɗa minon shappi annabu en fuu e maɗa ngamma hinnoye amin e dow maɗa yaadake hoddiri to ngam majum moƴƴi amin bo ɗe gaɗe ka tokkaki maɗa ya Muhammadu amin inna fadlahu
moƴƴi Allah ɗe kana e dow kana ɗe laatiɗe aleyka e dow maɗa ya annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kabiran ɗe mawɗe moƴƴi Allah mawɗe e dow annabijo men sallallahu alaihi wa sallam sanu shehi aya ka ko ka nafata en to en nani kay taba an kana wani en amma anden annabijo on no mo teddiri to Allah fu mo jeyaɗo Allah hankuma Allahu akbar mo jeyaɗo Allah bo les umrore Allah mo woni non ya shehi ngam majum to mo holli enɗam maako e dow heferɓe ngam ɓe lisma enɗam ɗam bo ɗam fottana e Allah Allah wawa wara kadi bo songal lulaɗo Allah hoola hoolo wongo hakkude maako e annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na hakkude men e maako la hakkude maako e jawmi ko Allahu akbar en ɗam jiɗɗa holluki heferɓe ɗam ngam ɓe lisma a holliɓe ɗam ma ɓe lismata ngam majum fottuɗam sanu shehi ɗum hakkude Allah e lulaɗo muɗum sallallahu alaihi wasallam timmi en ngala hondo ko ɗon ulla en ijtama'at al ins قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولكان بعضهم لبعض ظهيرا. نعم الحمد قل mbi'a heferɓe makka ɓen ya annabijo muhammadu sallah sallama inji Allah la in ijtama'at al insu wal jinnu نعم ɓiɓɓe adama en fuu e jinnaji duniya fuu to ɓe kawti ala an ya'tu bi misli hadha al qur'ani نعم to ɓe kawti ɓiɓɓe adama en duniya fuu نعم e ginnaji duniyaru fuu sanu shehi ɓe kawta ɓe jooɗo ɓe gaɗa shawara نعم ɓe mbi'a ɓe mbawayna ɓe gaddeba qur'ana ngal sanu shehi wato heferɓe duniya نعم ɓiɓɓe adama en e ginnaji keferi ɗi jaaɗi jooɗo kanji ma ɗi gadda Allahu akbar ba qur'ana ngal نعم en andi annabijo kam gooto nda komo waddi nda komo jippinana nda ko wurti e honduko maako يا شيخ to on mbi nangal gonga kawte heferɓe onon entare ginnaji keferi gadde ba magal min kam mi goto mi waddi ngal onon bo kawte on fu moɗon gadde ba magal sanu shehi la ya'tuna bimithlihi نعم mbi'a ɓe lulaɗo Allah صلى الله عليه وسلم mbi'a ngaush on mbawta wadduki نعم حق la ya'tuna on gaddata bimithlihi ba qur'ana ngal تبس walau kana ba'duhum li ba'din zahira نعم يا شيخ koda o wadda o wanga o wangito kawton gaddon on gaddata ba magal حق يا شيخ na'am wala qad sarrafa ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل قالوا أكثر الناس إلا كفورا. نعم ba qur'ana nga alkam Na'am. ndar fa karfeje magal ndar karfeje magal ndar suraji magal ndar ayaje magal ndar waqafije magal ndar jande magal نعم ndar ayaje den no de timmirta ndar kala surol fu ndar no timmarto نعم ngol ayaje ɗe timminira nunarra ayaje ɗe timminira arret entare alifi ayaje ɗe timminira kada mimarraji ayaje ɗe ɓe kamɓe ma ɓe gadda ba majum سanu شيخ الله اكبر الله يديني gadde ba majum suraji temerre لا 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 entare sappo e nayyi نعم يا شيخ na kisbeje 60 juz'uji 30 سanu شيخ حق ɓe gadda ɓe mbawta ɓe gadda نعم to ngam majum wala qad sarrafna ay min gaddi nder alqur'ana ngal نعم habaruji feere e hujjaji feere نعم e bangaramji feere Na'am. e qissaji feere wala ko min gaddayi min gaddi qissata geeki annabi adama سanu شيخ حق min gaddi qissa sheyɗanu min gaddi qissa mala'ika en Na'am. min gaddi qissa annabo en Allahu min gaddi qissa heferɓe Na'am. min gaddi qissa julɓe سanu شيخ min gaddi qissa azabaji Allah min gaddi qissa aljannaji Na'am. min gaddi qissa ƴamtere Na'am. dargal Na'am. min gaddi qissa timmode wonde Na'am. min gaddi qissa hotorde wonde Allahu Akbar. min gaddi qissa genale Sanu sheikh min gaddi qissa shogguji Allah yandini. min gaddi qissa teleji Na'am. min gaddi qissa ƴeltoji الله اكبر fu wala ko wadde min gaddi qissa jeenuji سanu شيخ min kooli dow maji min gaddi qissa nguyka min kooli dow majum حق يا شيخ min gaddi qissa ñoyre min kooli dow majum min gaddi qissa yiɗyidirki sabbo Allah min gaddi qissaji laatiɗi misali
sakamakon ganyandi hakkude julɓe Allah ko waddata Allahu akbar min gaddi qissa sulhu min gaddi qissa konu non wala ko min gadda e Allahu akbar na'am shay Allah ndiri kamɓe ma ɓe gadda ba majum la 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 kanu shay hay qur'ana holuggi hakku ya shay ladde waaginde tan non aywa en ɓeddi nuɗɗinkingal Allah yaakinen ngal amin ya shay to kanjum wiyete walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal na'am min gaddi habaruji e yakeji e hundeji feere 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 min gaɗi misaluji maji e nder alqur'ana amma ngam majum fuu fa aba aktharu nnasi illa kufura ko ɓuri ɗuɗuki nder ɓiɓɓe adama en wallahi wala ko ɓe ñoƴƴiti sina keferaku maɓɓe ɓe gaɗi kayi wa qalu lan nu'mina laka na'am وقال لم يؤمن لك حتى تسجل لنا من الأرض ينبوعا na'am la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawla wala quwwata illa billah ha kai annabi jo muñi sallallahu alaihi wasallam kala modibbo mo wala muñal fuu mo jangayi habaruji annabi jo Allah sallallahu alaihi wasallam non Allah giɗɗa gayɗa ta jangi habaru annabi jo dole muña non to ɗo wima modibbo o wala muñal ni to mo luggayi nder habaruji lulaɗo Allah ko bo mo tokkaki ba nder ɗiɗɗin wa qalu lan nu'mina laka hatta na'am tafjura onon bo tufajjira tafjura lana min al ardi yanbu'a na'am wa qalu heferɓe ɓen kadi bo sey ɓe garti andina ko ɓe garti ɓe mbi na'am inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sanu shay ibnu jarir na'am mo fillake nder deftere mako tafsiru mako mawɗe non mo fillake daga abdoullahi ibnu abbas na'am mo wi mawɓe heferɓe ɓe gari ɓe tawi ijtama'u inda alka'bati ɓe gari ɓe mawɓe e suudu kaaba fa qalu sey ɓe mbi ibasu ila muhammadin jehe na'am jehe noddane en muhammadou wurto sallallahu alaihi wasallam fa kallimuhu na'am nden annabi jo Allah sey wurtoy sallallahu alaihi wasallam muhammad no ɓe lismay na'am shay ko anni mo hanko non nde mo wala mawnitare Allahu akbar wala mawnitare jon kaɗa gonga wara se gawima nga ɗon nodduma a wurtoto la ala yamni wurtata ko hakkuma to ɗum malam e jogi tasburgol mo so mi yaminoto kaɗo sanu e shay gamo foɗa tasburgol makko ko ko anni mo Allahu akbar non amma annabijo Allah sey wurti tama'an li islamihim ngamma suunoraki ɓe lismo non ɓe lisma ɓe garta julɓe Allah sanu shay kanjum wurtinimo na'am sey ɓe bolwanimo na'am shay wa khasamuhu ko wiyete wa khasamuhu ɓe fottiri e maako na'am ɓe shay mbi'a mo wi'a ɓe mbi'a mo wi'a ɓe mbi'a mo wi'a na de hawre Allah sani aa ɗum haala tan Allah yamni hatta na'am tu'zaru fihi nden ɓawta ɗon na'am har laati kadi ko ɓe giɗi ɗum waɗayi hakku ya shay sey ɓe mbi an annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam min andi la na'lamu rajulan min al arabi min anda goɗɗo nder larabanko en waddani jama'are muɗum iri bano ko gaddanɗa min Allah sani a waddani min a wi an dina ma gota a wi Allah ma goto a wi bo nuɗɗinɗoma e nasta aljanna to ka woni aljanna kan Allah yamni a wi gedduɗoma e Allah ma nasta hiita to nge woni Allah yamni hollumin ne emin nassoyta sey min nassa dina ma hollumin ne nge min nassata to min calake sey min kultoro min Allahu akbar to nden na'am sey ɓe mbi na'am minon jon komin giɗi e maɗa non komin giɗi e maɗa wa in kunta innama tatlubu sharafa minna sawwadnaka alayna na'am shay to har min mawninma min joƴƴinma a goɗɗo mawɗo e makka na'am wala gaɗo hunde wonde sina sey min dolli ɗum wari to maɗa hokkima shawara a hokkimo umurni sanu shay amma acca wiki annabojo ɗum ɗo to mangu giɗɗa mbi'a mangu giɗɗa min mawninte e makka ɗum subhanallah na'am
نعم وإن كان هذا الذي يأتيك تودي مثال قطو ورانتما إيوانما بهندو هندوني بآمن من نس لد من نس برنيج من نس قويج من تفهما تتيجي تقدم نعم سبحان الله نعم بذلنا أموالنا من كوشدر جودة من جام تفهما جم أنا ميتوا يمدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جل سوي ما بي ما تقولون كم بيوتون دون فما جمد ولا نايم نامنغو جمني نالامو جمني نادوكو يم هاغلار وند جمني نالمنو يم فاتده وند جمني نا ميتو يم ميتال غول جمني دون فو ميتال غول الله ميتيام غول annabon kako غول hejiyam duniya lahira sallallahu alaihi wasallam malaikaaju jibrila jippotoɗo daga dow asama'uji jeweɗiɗi na nder asama'uji jeweɗiɗi min bolda mo hotana jawman amsa mo heƴiyam mi wala dokko shawara luuti malaika jibrila allahu akbar mi waddanayi on dina ka e qur'ana wangal tomi timmini mi ƴama on seedo joɓoyyam mi wi'ayi ñamno yewuro mi wi'ayi dokkoyam lewru mi wi'ayi dokkoyam ko hoodere dokkoyam mi wi'ayi dokkoyam balle lewru ما جئتكم أطلب أموالكم نعم mi wara mi waɗa ka jaɓuki seede moɗon emi yewdaro on wala الشرف فيكم na bo mi wara ngam ma mi ɓura on laatoɗo on ɗon less am sey ko mbimi na ngam majum waddi qur'ana ngal waddi annabon kako wala الملك عليكم na bo ngam mi wara mi laamo on ولكن الله بعثني إليكم رسولا jawmirawo suɓriyam e annabon kaku elulal muɗum luliyam to moɗon mbi'on la ilaha illa llahu muhammadun rasulullah lismun njuulon zakkon kijjon sumoɗon umron ko wooɗi ngaɗon ko wooɗi goɗɗo ɗon ko halli ngaɗon misali goɗɗo ɗon ko halli misali wato kaɗon bo ko halli ɗum luldirami e moɗon fa in taqbalu minni ma ji'tukum bih to har ko gaddanmi on jaɓi to kadin fa huwa hazzukum fi dunya wal akhirah ɗum woni gueɗal moɗon duniya mon e lahira moɗon ni annabi jo Allah jaboriɓe ndaare amsa annabon kawko marka fasaha marka balaga aywa marka sharha ndaka seɗɗa bo ka ngam sika wa in tarudduhu to bo on salake nuɗɗinki haala ko gardumi daga Allah ko qur'ana umrata e ko annabon kako am luldirami e moɗon wa in tarudduhu to on ru'ittiniyam qur'ana am e dow am juuldam ko to on salake on guganakiyam juuldam ko am on salake jaɓuki ka to kadin asbiru li amrillah sey misali mi muññito e muyo Allah sai to Allah muyinane ma sai mi muññito kadi hatta yahkum Allahu bayni wa baynakum har Allah hiti ñandere wonde hakkude am e moɗon to on salake nuɗɗinki Allah salake nuɗɗinki ko gardumi mi muññito na mi haɓay mi muññito har ñande Allah waddi hiita ko hakkude am e moɗon amsa annabon ka no jiiɗon jonde jam mbimi no jiiɗon jonde jam to ɗum goɗɗo no Umar hosu ka fayima Hamza hosu ka fayima to Aliyu haba Ali to gonɗa hosu ka fayima en mbaɗanma kirisen keferon la mo wiyayi noon sallallahu alaihi wasallam mo wiyayi noon fasfah anhum وقل سلام فسوف يعلمون تذكر بسيسه يحكيله يندر وند بكبتك نعم نعم ɗum woni julɗam ko ɗum woni julɗam ko goɗɗo wari an malan gasotoɗo goɗɗo wari yeddima jeeɗa Allah haɓanma tinde an Allah kabdanta goɗɗo wari gabake ma wi ka Allah jeeɗa malame jogi tasbirgal e neti e haɓa usagoni accu jawmirawo mo noddanta dina mum haɓanma goɗɗo gabake ma annabijo gabama ɓe jarayi ngam majum mbiya gabiɗoma ma yarata an bo ta wattutu gonga ka ardiɗa ka ngam e a wattito kadi bo a yanayi ni wiyete gonga ko dina annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Allah tabitin en dow gonga
min kan ton gommi kam Allah ndiri Allah ramma ma anda e gommi hande kam Allahu akbar way Allah ramma wi mi dilli ganshi way na'am to mi warti sanu sey نعم تو كنجم مثالي وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا الفور لا نعم يا كم جوا ما مدلي غانشي من كم يفسر هاي كمان sanu sey وقالوا سيبني نعم لن نؤمن لك أشيء بندي الله الله sallallahu alaihi wasallam سبب توجوني كم نو من جدي نعم تاجقتا مثالي كمن ندرما عن النبي جو sallallahu alaihi wasallam توندا نعم nana kala annabojo fu wodi mu'jiza Na'am. to nda mu'jiza kamin gidi ngadanami sanu sey to dum kaye Na'am. to hanana to gadde minana sanu sey ayimin نعم lan nu'mina lak min medata nuddin kima subhanallah lan litta'bid subhanallah min medata nuddin kima Na'am. na fa min nuddin tama min medata nuddin kima subhanallah sai dume na'am sai a toranake min jawma lulɗoma na'am yawwa ɓulnana min ndiyam e makka yawwa ɓulli ngaɗa e makka Na'am. en taari juggi e maaje ɓe ngaɗa ka tallaki ndiyam emin gi'a ndiyam e ɓula banda fa ɓundu zamzam sanu sey ɗum ko ay daga mama ma annabi adama annabi ibrahima Allahu akbar daga mama ma annabi ismaila na'am aywa ɗum ndiyam ɗam maɗa ɗam mu'jiza maɗa sanu sey meɗoɗo yaki makka ay andi no makka wayi Na'am, makka wonan noon so mbiya meɗi yawki Allah sey mama sato yarimana Allah ndiri ena na'am makka ɗum fuu ɗum kaaƴe ɓaleeje kurum fowɗe Na'am. irta a heɓata ndiyam Allahu akbar ko leddi dukku igga leddi dukku ma felleronde woodi ndum woodi ɓundu na'am wallahi igga leddi dukku e dow gelle makka sanu sey maale ɗe fuu ɗe gi'ata beeniji ɗiɗi fuu ɗi gi'ata wala beeni les wuro ngon ɗum fuu ɗum zabuwa sanu sey na de zabuwa jawgal de na'am ɗum dew to iri ndem hokko ɗo ko ɗum watta zabuwa Allah sey na'am tenki wara wanshina ndiyam muɗum nde weeti fuu Allahu nde weeti fuu sey ɓe soodi tenki Sani sey. kanjam ɗum lotorto kanjam ɗum lotirta kanjam ɗum leyɓirta kanjam ɗum yarta kanjam wicca hunde fuu gurɗa na'am kala wuro fuu e makka sanu sey kala wuro fuu wala ndiyam ɓulata e nder gelle makka sena ɓundu zamzam na'am ndiyam zamzam bo ta fooɗi ɗam fu yaasi juulurde ma he kerol yaasi juulurde ta fooɗi ɗum nder wuro goɗɗo ɗam yahata Allahu akbar i Allahu akbar ata igga dokku ay non sanu sey amma bo makka ɓuri dokku barka non sanu sey na'am dokku bo ɗum ɗume sina leddi mboɗeri na'am hawɓe sey intama sina a ɓulnan min ndiyam e ɓulli non ko bo min giya juggi e talla ndiyam sanu sey maaje e dogga nder makka ta waɗi ni emin giiɗam min jariɗam bo min ganshiniɗam dow amin non so sey min nuɗɗinma annabojo sanu sey ɗiɗaɓum bo na'am aw takuna laka jannatun min nakhilin ko bo min giya allah waɗanima raafi gokki ko ngesa gokka e ka hecciɗi Allahu akbar dibinojena inabojena min gi'a ndiyam e tallo e facco non misali e tallo nder raafi ma kin ko nder ngesa maɗa kan sanu sey yawa min gi'e lallay ɗum ngesa maɗa an tan allah yiɗi gam a annabojo na'am to min giini min nuɗɗinte an muhammadu sallallah alih sallam sanu sey aw tusqida sama na'am أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا إنا لله وإنا إليه راجعون sanu sey كوبو na'am مبيا السماء غانغا ينا دو أمين subhanallah sanu sey na'am تاواوي نندي كيفرا كو دوماري sanu sey السماء غانغا من جاتا غاينا وي دو مابbe subhanallah مبيا السماء غانغا تاجا هيلتو غا روسو غا يبا دو مابbe وي subhanallah na'am kanjite aw tusqida as-samaa kama za'amta alaina kisafan nana non biida nyande darangal asma'u kana to dum wada joni nga yana do mabbe do nyoy aw tati billahi wal malaikati na'am qabilan ko bo min giya malaika en jippo e min giya be dabbe e be jippo malaika be ma qabila be tokkotiri subhanallah na'am aywa
mo ande ko mo yiɓe ande malaka ɓe ɗum qabilaji ga tema on fuli on hawsa en on kaza tema mo yiɓe noon kefera ko tan ɓe titani hoore maɓɓe ko wala wayi ko bo malaika en jippo laato ɓe e none maɓɓe kaza ɓe e ma none maɓɓe kaza ɓe e ma kala maɓɓe kaza ni min giɗi min giya ɓe mbiya min bo hey wane e inde amin min nuɗɗinma ɓe umra min nuɗɗinma sinano min nuɗɗintama mouhammadou aw yakuna laka baytun أو يكون لك بيت من زخرف كوبو من جاء تنور ما غونغون تنور ما غونغون بالتا من جاء ورونغو ما فيندي وونغو مهاما غو ياوينغو غو يونغو بو من جاء مثالي واتو أو يكون لك بيت من زخرف قراءة عبد الله بن عباس قراءة عبد الله بن مسعود أو يكون لك بيت من ذهب هنكو بقراءة ماكو الله أيوة أما قراءة شاذة بإن ارتكى أو يكون لك بيت من زخرف كوبو من جاء ورما من نس من جاء من جاء نافنتي وجنا نديام كنجير وجنا إجاجة ودي جاجة دي ني ورك كنجير بندو غسيدين بندو دودون أيوة ما عندي كوفي أوفي بنجدي أنت على كنجيجة أو ترقى في السماء أو ترقى في السماء كوبو من جاء جون نجبتر كوني كون جبوك نعم ينعا من جاء ينعا هرنا السماء من جيما كنجتي أو ترقى في السماء سناني ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه نباك ما دكما من جردتاك كسيت من دي أجبك من إدرا والغنغل وسيق والإنجي ألا وي من وان من نؤمن نعم نقرأ بناء ناء جنغنت من وسيق والغل من دكتا من جنغ وسيق والغل على اليمين نعم شيء إنجي هفر مكة فان بيأتك النبي جوال صلى الله عليه وسلم ودي دار نور ودي دني ودي يوار برنني لا ما لم إن وهلا مني لا ولا نقل دارنا ربع النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولا نقل مؤلة التريم يلفوب النبي محمد صلى الله عليه وسلم باوترم بو ولا نقل مير بماكو ولا بو نقل جالنا كل دكا دنسراكو بماكو باوتر الله دمنا هن الصلاة إلوما تونغم ماجوم نعم da bitimini hala mabbe daga do da bitimini hala mabbe na'am kesum sai jibril jippi inji Allah jibril sai na'am nde wayre ton sai usilula do Allah sallallahu alaihi wasallam mo wi Allah homni ma na'am Allah homni rima e ko nanda e munyal maada sallallahu alaihi wasallam Allah bo wi do wonde e maada har joni na'am annabi sai mosande sai mo wi mbi'a senu ye tabetanake jawma sey jawmira sey annabi jowi senu ye tabetanake jawma to jaha mbi'aɓe hal kuntu illa basharan rasula mi wi'ayi hoore am mi goɗɗo mi ɓi adamajo dañaɗo hakkude inna e baba mo Allah luli wartiri ɗum annabojo min mi ɓeddatako e dow noon ni mbi'ataɓe e kendira e maɓɓe wallahi ya rasulallah ɗi fuu ɗiɓi koɗi mbi koɓe mbi'i ɗi fuu tomin gaɗanima ɗi ɓe noɗɗintama ɗi fuu tomin gaɗanima ɗi daɗɗi a holliɓe a noddiɓe ɓe noɗɗintama mbi'a tan an a ɓi adamajo dañaɗo hakkude inna e baba bo mo Allah suɓi mo Allah ɓurni mo Allah hokki annabon kako e lula ta waɗini a timmidini wa ma mana annasa en surnegol bo anya to en surnegol ni woɓɓe keɓata mbayrari wa ma mana annasa an yu'minu is jahumul huda وما منع الناس ولا كو حبيب بآدم إن مكة أن يؤمنوا بنؤمن إذ جاءهم وقتي مثال واتوكند الإدين ورني بنقدن دابي إلا أن قالوا سيد بن بي أبعث الله بشر الرسول هفر بي إي جفر ونفو حنكو مهوشاي إدو لولادو بي آدم حنكو كم بتمنو
annabojo to warayma wazoɓe ko handitaɓe to annabojo on laato ɗum malaikajo no ɗum suɓirta ɓi adama bo maɓɓe bo ɗum lilamoto moɗon qul law kana fi l ardi قل لو كان لك ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل جابرو لو كان في الأرض ملائكة دانو كو misali ko wurata e dow leddi dana ɗum ɓi adamajo no dana ɗum ɓi adama en no da ɗum malaika en no da sai Allah suɓa lulaɗo annabojo malaikajo amma ɗum ɓiɓɓe adama en noddete dole min suɓa misali wato annabojo ɓi adama lulaɗo ɓi adama to min lili malaikajo wara wazoɓe nodda ɓe ɗon nanana ɗemgal malaikajo ɓe mbawina wolde malaikajo ɓe mbawina yare malaikajo wala malaikajo fullo wala malaikajo larabankejo wala malaikajo hausajo wala malaikajo bolewajo wala malaikajo turawajo ɓe on anda ɗemgal malaika en to ɓe bolwani on no famtir toon ngam majum nomin luliranta on malaika en bo on ɓiɓɓe adama en na on annabu en am annabu en lilanaymi malaika en na heferɓe amma ñande malaika en dirti dow moɗon to andon ñande ɗen on mbaltata to kanjum law kana fil ardi da ɓiɓɓe adda e dow leddi ndi na ɗum ɓiɓɓe adama en malaikatun ɗum malaika en yamshuna eɓe dilla e kosɗe maɓɓe ɓe jaaha ɓe ñama luuɓe ɓe garta ɓe gaɗa jahale ɓe garta mutma'innina eɓe nde'i lanazzalna alayhim min as-sama'i malakan rasula da min jippinaniɓe malaikajo lulaɗo malaikajo annabojo to ɗum malaika en amma on na on malaika en ɗum ɓiɓɓe adama en sey min suɓa ɓi adamajo annabojo qul kafa billahi shahida koda joni annabijo Allah mbi'aɓe kafa heƴi koda joni Allah shaidanake on an annabijo Muhammadu ahabdani dina amin ahabdani yottinankimin to maɓɓe mi shaidanake ma kamɓe ma heferɓe mi hetinake ɓe mi nani kaɓe mbi mi shaidanake ɓe en fottenma dargal tan Allah hitake hakkunde annabijo Allah e heferɓe Allah shaydake hitoto dargal innahu kana bi ibadihi khabiran basira jawmirawo woodi ko wiyata on komo yi e moɗon kanjum mo ƴamtata on e dargal waman yahdi llahu fa huwa almuhtad ومن يهدي الله مؤلا هندتي فهو المهتد كون كون كندتادو ومن يضلل مؤلا مجني فلن تجد لهم أولياء من دونه مؤلا مجني ولا نفور نسنا على أني ونحشرهم يوم القيامة كلا ندم به kanditaɗo e majjuɗo ɗum fuu majum jawmirawo ummitine ɗum dargal ala wujuhihim heferɓe ɓen a meeɗi yiiki a meeɗi nanki ɓi adama e dilla dow yeeso muɗum na dow koɗɗe muɗum e dillida dow yeeso muɗum e weƴƴiti leddi e dilla e yabda e yeeso muɗum to ni Allah foɗirta heferɓe faaki e jahannama umyan eɓe mbuɓi wa bukman eɓe laati ɓe nanata ɓe bolwata wa summan ma'wahum gamma hotorde maɓɓe jahannam fottirɓe annabijo ɓe fa ni ɓe ummitirte dargal to kanjum woni kullama khabat zidnahum sa'ira nde ɓe futti balare maɓɓe e nder hiite nguli fuu sey min taganaɓe kadi bo kusel gonguel e lare goɗɗe ngam hiite ngen nge heɓa ko nge ñaama sey min ɓeddana hiite ngen kadi bo misali wato min ɓeddana nge wuti min ɓeddana nge kadi bo misali wato sembe no nge ñamirta heferɓe ko waɗi ni zalika jazauhum ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا قالوا وإذا كنا إذا مضروبات منا لنخرجون ذلك جديدا awalta ɗon ni ay hayyeso zalika jazauhum ni woni mbar jaari mon ni woni mbar jaari gaabiɗo Allah e gaabiɗo diina Allah e fewnuɗo annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam
بأنهم كم ببن غم كفروا بفوني بآياتنا قرآن أمن قال من جبنني ومن قري يرداك إذا تجفوج أمن أنكوني النبي جو وقالوا بمبينو كم كما منني كمن بي ملائكة من بندنا بك بو من جمت بك درنال